Yes, assalamu alaikum warahmatullahi bandiraɓe sehilaɓe bandiraɓe furankoɓe kanto furanke wawi wonde kanto pullo wawi wonde salminama weltanama wiyama bisimilla mon e kabaruuji mon heɓe ñugoɗo e télé mon Piindi TV international radio fulɓe international woni Piindi TV donc min garti e waɗande ono kabaruuji mon heɓe ñugo ko kewi e aduna e ko kewi e Sénégal min garde noon donc kono kam ko kewi Sénégal de do bandol majjani ko do bande kam ko politique o buri hamnade hen donc joni en garate Ousmane Sonko première fois garate ko Ousmane Sonko am ganada hoore ma woni o no wire Mambay Niang anandi ko affaire ko wadi no reportage be badino dum do ko affaire wadam reportage ko odo Mambay Niang ko wanno porte place wari porte place odo wire Ousmane Sonko ari be bi affaire o be battama rafulé wadama rafulé mbari dum rafulé joni ko hande Ousmane Sonko fori yade donc Ousmane Sonko aranama be detti dum be jaggi dum be nanni dum der oto ran billahi walla ran jaggude fodu mari en anni unoyre dum en judo billahi wallahi gimori sagna ay kanyumne wonde jokat berde kanyumne ari wari moni o yaade demu o yaade yo sale adana mbadi gir mati sagna pompe yirle mbadi moni o daani benay Sonko donc nak kono kam Sénégal hande hami mo hotta do mbale me télé ha tan quoi parce que tout ça hodde mi talani mayde mi talani yitere fusde mi talani opération redu mi talani jungo tajgo mi talani pedeli taji voilà mi talani dum de mi talani dum de ngojam hooram ko woni afo nenam nen do ko min ya ko ri babam ko min ya ko ri min rabam ko min be ja ko ri dum te wonde afo no mus donc ri do afo tane wada ko riya dore galle mon adan kam ballu muraw la karto ha galle mon wonma piw kam min bon ballu hulbini wadde ko ballu laado bal mo Allah nuli won don wadde donc nak min de mi yahani te wonon ha pour rebe si Allah tabi bidda wallahi min ko biyem kono min de min horam mi yahani wonon no zone di ko don gandi ku de sa yaay jurat donc wonon ko ngol wil non won bidi non to ngari wi odon wi ko ku de sa yaay jurat te kendu de ko dum Sonko wi non ko non gacce dum don dum sirari wara yaade wasa yaade dal buri sid ay kudde so yaay jurat wala kudde sa baay jurat so to yuma ko wadi menopause non en jurtata mbasa yaade buri yuma jibini ma ndata way jibini de gongol bi o wiyo so kala mayde yuma jibini so yuma wadi menopause wawa jibini non no batta wato yaade buri mi dem yaade nokku mbore mi do wadade comédien am so mi dañi mi etta so mi dañani mi jodo mi yetta Allah mi fada Allah ma ar so arani mawnul so nulani maw yetto jour mo adi kesi ta sen gumi ko ganda hore ma woni Ousmane Sonko e Mambay Niang en dira furuji manifestation e ngara ko ganda hore ma kanyu woni bato ali sitile o telata bato ali sitilo jata bato ngel kangel yahanno Ziguinchor Dakar Ziguinchor Dakar Ziguinchor naɓe noon to gondoɓe ñoolama ndeysaan ala ko ɓe mbawi hen kono bato ko paani koko waɗi probléme technique bato ko waɗi probléme technique joni probléme technique o ko ɗum noon woni affaire o ko holle mbaɗata ha pewnu par ce que bato ngallo famnande min so tawi ɓe mbi ko batole jooda o batole joolaw ne waɗa oɗo tete min ɗon ha yon wadde batone mawnadi min wadde batone mawnadi bato kam kono kam yoɓe tinno hamɓe pewna bato par ce que Ziguinchor naɓe ko hen mbaɗata bagage uji mumen fof ne ngara ga dum buri yawde aren kam nyande won bato mo ganda hoore bande arno gonga ni geej ene wada circulation hen saadi liddi ne ngarrene pijo dow a wawata yaade liddeje mawde ko min lingal jatnogal dongal ha yimɓe taña ñamgal wawi jenninde bato ni lingal liddi etaji gono ko don de bade ni ene bada accolade ene bada ni liddeje baleje de tan rekke donc nak yo Allah wallente ha bato fewa bato non ko paani de balle joxonobe Ziguinchor be ngadirol non donc sen gummimo bato ali titelo jata e garade ko ngana won makani woni espoir garden ko ngana hoore makani woni Ligue de la Champion garden ko Real et Liverpool Real on o fi Liverpool ha maade rondi dum
ngandon non parce que Liverpool kañum min kam mi an min kila billahi wallahi kila Liverpool ak Sadio Mané ngandum ma roni mam billahi wallahi kila Liverpool ak Sadio Mané wi mes gin lengan mi mara ko mi gin lengan sala tan wawa wadde fere wa haabe ngano haabe nani ro hunde parce que le Sadio Mané on Sadio wi mi tukubiran ko kanko Allah ko dem ko hundi ko kaltoyi on bam ton mi jewtini modum kala équipe mo yehi force a bam ton force aya wata jodade ma tan biwuji ma tan ko heewi way yo Allah yobe Sadio Mané ka neddo moddo tie de la bonne bernde mojjere bonno jikku modde wallahi lazim Sadio Mané yo Allah beydi an yo Allah beydi ko entraîneur do gadanda amin coupe ay min jido ay Camara en min jido la Juve min jido Fitina Kuli en min jido hewbe ko gadana amin coupe an tan gunus adde men do coupe merci ay te odo ane kam en malama ko ane men odo ane ane bennul golle kam hirande woni siècle odo ko siècle men parce que ko jidden ko buji Afrique o boyide heewide coupe du monde woni problème kono coupe d'Afrique kay en dokani dum coupe du monde non ko don woni dum donc ko ma warne halwa on c'est ça là Zidane ala Benzema en voilà dum webata wana Allah dagge en Allah yante en donc Real ko fi Liverpool o ko woni 0 retour allez o be pilo ko 5 wuro Real fi be 5 joni wi Liverpool fiako do Liverpool kanyum ne do mo be nanno rodi ko dum Real artiri so mabbe ga donc nak nan do ko dum wonno kabaruuji mon heba nyuggo do e der Piindi TV wala bok e der radio fulbe ngada warba fof ko kanyum jidi woni Piindi TV o nyaake yon jokko wadde abonné jokko wadde commentaire jokko wadde partager vidéo ji di donc kala ko ngana da warba on jidi me émission ko welani on ko weli on fof min de ne wada commentaire ko dum tay wada commentaire on paami donc on beltanama donc emin nyaago kadi yalla waddo jam Sénégal yalla waddo jam yalla wad jam e Sénégal mi ngam ren kam kallo élection ngaji puddi mi yerto do mi fay fuuro mi jodo ton ha enne mi erto parce que mi da mayde no min hay gor warta mi diafru billahi wallahi sona Allah nawna tan mayde mon hen sona to ko Allah windi dum an mayta ko do conseil ko min jahata tan mi wadi ya manifester ngano to tuwa tan mo parcours don lak réseau modèle billahi wallahi donc on betnam zone uji di fo kaldam hay gor wora ya wadi manifester pare ha wote yota ngor gasi c'est simple comme bonsoir wor so iri yon ngor gasi c'est ça parce que mi comme sénégalais comme citoyen mo jogi mi ganda hore ma ne jeba mi ne badi mi bege ne nana ko kala mi to mi haaldi kambe kada mi ben nana ko kala mi ko ben kalda mi wora de hen bari de pare fesse pare ha wote yonta ngor yon c'est pas on terminama on beltanama merci beaucoup ko dum wonno Kabaruuji Hebi N mi termina en babu Nourdine li voilà c'est Moussa Bokar Thiam pour Wuro Sogi merle Wuro Sogi en tan mi di wadde aéroport e nder Fuuta a jarama weltanama donc min beltim ko dum wonno Kabaruuji Hebi N mi termina kala tilonnaade ko wawi wonde salminama mi salmini baba me nenam salmini haleynabe tilonnabe sidina en terdo kaari si le mini modi en kambe fof dal won beltanama kanto net wawi wonde mbimami net wawi wonde mbimami salminama mi salmini Nourou nganda hore makka ñu yata pare to Colobane Nourou vraiment Colobane borom padeje de to pade merci beaucoup ha ñane wonde yalla wad jam e Sénégal merci beaucoup